Juuli sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, o tabintina en e hoore makka, o ƴetta en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmen, yurmina mo, o addi ɗo ɗi o fiɓi wonde ma wi'aadi ka madhabul Imam Malik, wonde hiɗi añaa ka nder julde. O gaynani en yiɗaaɗi ɗin, jooni o tokki ɗon kadi añaaɗi ɗin, ɓay ko kanji ɗiɗi woni ka bee senngo fewtondirɗi. Ko yiɗaa e ko añaa, ko dagii e ko harmi, ko moƴƴi e ko boni, ko bonnata julde, ko moƴƴinta julde. O linti ɗo piiji buy e madhabu l'imam Malik, ko lolli kon e madhabu on, wonde ɗin no añaa. No woodi goɗɗi e majji, wonaa ɗi añaaɗi, ko e yiɗaa ɗin ɗi jeyaa, ko e sunnaaji ɗin ɗi jeyaa. Hono o mo attude ɗo, o wi'i, "Yukrahu, no añaa, addu'aa'u, du'agol, ba'da takbiratil ihrami, ɓaawo habbiraango harminirgo ngon, ado on tigi janngude Fatiha on." O wiiri non, ko feeñi ɗon kon ko du'a wo du'a, hay du'a udditirɗum julde nden. Ka, "Subhanaka Allahumma wa bihamdika, wa tabaraka asmuka, wa ta'ala jadduka, wa la ilaha ghayruka." Ma e du'a goɗɗo goo, "Wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ardi, fatara as-samawati wal arda hanifan wa ma ana al mushrikin." Ma du'a, "Allahumma ba'id bayni wa bayna khatayaya kama ba'adta bayna al-mashriqi wal maghrib, wa naqqini min al-khataya kama yunaqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas, waghsilni min khatayaya bil ma'i wa thalji wal barad." E du'aaji goɗɗi goo min al-ad'iya allati tustaftahu biha as-salatu. Feeñi kon hay ɗum ɗo wonde no añaa, kono ɗum ɗo woni ko lolli kon e madhab Imam Malik, ko wonde si a habbiri tun, ko ya fuɗɗo ɗon kisan janngugol Fatiha on. Na ya janngu o du'a udditirɗo julde ɗi du'aaji ɗi, goɗɗo e ɗi du'aaji ɗi jannguɗen ɗo. No filla e Imam Malik wonde o moƴƴinno ɗum, o wi'i ɗum no moƴƴi, istahsanahu, o wi'i ɗum ɗon du'a ɗon, on ɗon kan no moƴƴi, sabu no tabiti e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. No woodi e kibaru ulama'il madhab wiiɓe ɗum ɗon no selli haa e Imam Malik, wonde ko ɗum ɗon haani wi'ude si on tigi gayni habbiraango ngon ɗon e o janngude, yo janngu o du'a ɗo. Wan du'a on ko tabbutuɗo e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Si tawi golle tabiti e Nelaaɗo, ma konngol, ɗon lanndataake ko ɗum ɗo woni madhabu kaarijo, ɗum ma ko ɗum woni madhabu kaarijo. Ko ɗum non jokkete, abuna ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam nula e meɗen. Ɓe almaamiiɓe e karamokooɓe, ɓee ɗo ko tinniiɓe wakkili fii ɓannangol en ko woɗɗiti e haqqille, ma sharhangol en, ma si tawii dalilji ɗin no jiiɓondiri, Allah okki ɓe haqqille yaajuɗe, tinnaare e ganndal e kulol Allah, ɓe waawa heɓande en ka ijtihaad maɓɓe, ɓe heɓana en ñaawoore. Kono noon, na kamɓe nulaa e meɗen de, na kamɓe woni nulaaɓe men ɓen, kamɓe kadi ko Nelaaɗo ɓe iwtiri ɓaawo muuɗum. Si arii konngol goɗɗo e maɓɓe, wooputugol ko Nelaaɗo yamiri, maa ko Nelaaɗo wanno, haray konngol maɓɓe ngol ko yo walline. Kamɓe tigi ɓe fof maɓɓe, ɓe wowliri gooto gooto. Ɓe fof maɓɓe, kamɓe almaamiiɓe ɓen, ɓe nayono. Abu Hanifa e Malik, Shafi'i, Ahmad, ɓe fof ɓe no wowli, no winnda ka defte, no tabiti e defte maɓɓe ɗen, wonde si konngol maɓɓe luutondiri e maaku Nelaaɗo, ko e konngol maɓɓe ngol buge. Imaamu Shafi'i no wi kañum, si tawi hadiisi selli, Haray ko ɗum woni madhab makko on. Kono noon Imamu Nawawi, o aray wonde tawa naa ɗum woni konngol Imam Shafi'i, o inna ko ɗum woni madhab makko on. Ɓay o inni si hadis selli, haray ko ɗum woni madhab makko on, ɗole hadis on no selli. Imam Malik mo Hakim, o wi menen fow, menen almami ɓen, konnguɗi amen no woodi ko ƴettete, no woodi ko haykete, si wona wonɗo ka gabru ɗo on, o sappi gabru Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Idan o du'a ɗo, du'a uttugol julde ko sunna, wona añaaɗo few. O wi wa fir ruku'i, no añaa kadi du'agol ka waɗi ruku'u ɗon. Ɗon ko subbihinete ɗum, subhanallahil azim, subhanallahil azim. Amma du'agol ɗon, Allah okkoran ɗum ɗo, Allah dandan ɗum ɗo, ɗum ɗon ɗin du'aaji ɗon ɗi tabitaali Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Wa fi tashahhudil awwali, o wi no añaa kadi e du'agol ka tayya arano. Du'a on ko maretee ɗum haa ka tayya ɗimmo. Tayya arano on ko beru ko ari kon, ko ɗum non on tigi janngata. O wi, "Wat ta'awwudhu," no jeyaa e ko añaa kon moolagol, wi'ugol, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim." Wal basmalatu, e bisingagol, wi'ugol, "Bismillahir rahmanir rahim," fil faridati, ka julde farilla. O wi ɗii ɗoo fof no añaa ka madhab Imam Malik, naam, na ya wi, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim," nde fuɗɗo janngol Fatiha, na ya wi, "Bismillahir rahmanir rahim." Ko ɗum ɗo lolli e madhab o. Kono na ɗum ɗo ɓuri sellude. Ko ɓuri sellude kon, nde ɗa jannga Fatiha on aranun ɗum. A wi, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim." Dalil muɗum, Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. Wa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim." Si tawi hiɗa janngude Al-Qur'an, moolor Allah, immorde o shaytane woɗɗintinaaɗo yurmeende Allah. Janngol Fatiha, ko janngol Al-Qur'an, Fatiha ko e Al-Qur'ana jeyaa. Ɗan on tino haani janngugol, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim" on, ka darnde aranere. No tabiti e hadis mo Abu Hurayra filli, Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam o janngayno, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim" on e "Bismillahir rahmanir rahim" on fuu. O adda o wi fil faridati, ka julde farilla, holli so tawi ko julde sunna no dagi. No woodi piiji goo dagiiɗi ka naafe, hara ɗi gasataa ka farilla. Kono ko wi'uɗen kon, ɗum ɗo julde farilla o julde naafilo o, on tigi janngay ɗum ɗo. O wi'no jeyaa e añaaɗi ɗin, "Wassujudu alal bisaati," sujjugol e hoore ko weƴƴitaa, hoore mbertateeri. Ama janngirno mbertateeri, ni ko weƴƴitaa. Wal mindili, ma e lincun. Mindil ko mouchoir, ko lincun tosokun. Waɗugol kun ɗon weƴƴita kun ɗon ka sujja. Maalikiyankooɓe ɓen kamɓe hiɓe añi ɗum. Wa nahwi ma ko nandi e muɗum waɗugol piihun beru ka sujjeteeɗon pet, hono Shi'a ɓen waɗirta ni, addugol, wano honno, peccun, honno wiyetee, wano kaaroore ni, ɓe waɗa ɗon ka ɓe sujja, ma tuufere leydi, ɓe waɗa ɗon ka ɓe sujja, ma hara ɓe jogii sajjaada hun gokku tun ni, ka ɓe sujja. Kamɓe ɓe konti, ko weƴƴitaa ka juulde kon tippete e muɗum, won ɗum ɗon ko soɓi. Na yo on tigi sujju e ɗum ɗon. Tawi, so tawi ko ko soɓi, on tigi no dari e mum. Ali no sella on tigi daro e hoore huunde ka soɓi. Jooni ɓe adday ka ber ka tiinde nden tun tuggotoo ɗon. Jooni newe juuɗe ɗen, koppi ɗin, koyɗe ɗen, si on tigi no sujjude, ɗum ɗon fof haray ko e mbertateeri luttun ndin woni. Ma si tawi ɓe fiɓi wonde ɗum ɗon ko soɓuɗum, haray ko ka soɓi on tigi dari o juuli. Na sujuudu on tun on tigi haani rentaade soɓe, hara sujjaali e hoore ko soɓi. Na yo daro kadi hoore ka soɓi, na yo wallin juuɗe makko ɗen hoore ka soɓi. Wala kullin kamɓe, Maalikiyankooɓe ɓen, kamɓe na sengo woto ɓe yaari ngon sengo ɗon. Maalikankoɓe kamɓe ko ɓe inniri wota on tigi addu huunde weƴƴita fii ka sujja tun, ko to taw hara townitaare naati e mum. Jooni sujuudu ko fii yankinanagol Allah, hollugol wonde yani ko maccuɗo Allah fes, ɓurnaaki hay huunde. Hay tiinde ko ɓuri teddude kon e neɗɗo, hay ɗum wonti rukanay Allah ka leydi. Ko ɗum woni tigi on woni sujuudu, ko hollugol yankinaare. Jooni noon, si tawi on tino addude piiji ɗumanniiɗi para ka sujjata ɗon, ɓaawa sa'i mo ñiddini leydi ndi, imo ɓurni piigol tiinde makko nden ka leydi. Kamɓe ko ngon sengo ɗon ɓe yaari. Ɗo kamɓe hiɓe sattini moƴƴi, ɓe haɓɓiti neɗɗo on ko yo sujju ka leydi tigi, tigi, tigi. O soccindira tiinde makko nden e leydi ndi. Wonaa yo waɗu heedoode hay huunde. Naa yo weƴƴutu ɗon gatal. Wonaa yon tigi weƴƴutu ɗon sajjaada. Wonaa yon tigi weƴƴutu ɗon wudere. Kono ko selli kon huunde ko añaa e ɗum ɗon alaa. Sella ka on tigi sujja. Ko woni taw on tigi ɗaɓɓoy beru ka o sujjata ɗon tun, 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 tun. O weƴƴita beru ka o sujjata ɗon tun. Sina hara no jogii maana. No waawi hara no jogii maana jooni so on tigi no juulude yaasi. Ko ka gudorona, maa ko ka daleta, naangen no wuli, ko juma. Tawi nder ton fof heewi. Jooni, ko yaasi woni juulde no wuli kati. Wallingol ɗon goɗɗum ka sujja fii ta tiinden sumu. Si ko ɗum ɗon hara ella alaa. No ara on tigi no, ɗum no waɗa. No wano Saudi to wonde, si wano fewndo hajju, maa fewndo omra. Julɗe heewa haa juule ka tarawje yahe haa muutoye. Wonde nden wano juma haray no wuli haa, no wuli a suusa tippude leydi. Kono wonde tawa aron ko on ɗiɗo ko sajjada on gootun tawa ko on aalo kun. So on aali kun on tippe mun ka tippuɗon ɗon. Ɗon haray wula. Ko yon sajjada on. Kono ka sujjoyton ɗon. Ɗon haray no wuli kati. Si on tigi waɗi wano carton hun wallini ɗon carton hun ka sujja. Ma kala ko o heɓi, aji kufne makko on yo itto wallina ɗon ko sujja hoore kufne on. Ɗum ɗon jogi maana. Na ɗum ɗo woni ko faanda wonde no aña. Si ko ɗum ɗon haray, ella. Kono, yani, ɓurnagol tun townitagol ta tiinde mum nden tan nde tuuru, ta nde memu leydi ndin. Ɗum ɗon ko goonga maɓɓe. Ɗum ɗon haray no aña. Kono noon argol tawa no weƴƴita. Hino gatal no weƴƴita, ma sajjadaji no weƴƴita. Inna itta e ɗum ɗon, fii yo tiinde mum nden hewtoy ka leydi. A owe. Ɗum ɗon so ari a tawi no weƴƴita, juulu ka weƴƴita ɗon. O wi, "Wa nahwi," ko nande mum, "wa ala tarafil kummi," ko noon sujjugol ka sengo jungo dolokke. Dolokke ɗen, goɗɗe hara juuɗe no juuti ha, woɓɓe ara no ɓe waɗani ha ɓe gayna ɓe fonta, ɓe sujja hoore ɗon. O dolokkaaje goo no ɓe Misra, ɓe Sudan no jogii kaftaneeji. Tawa e ɗum ɗo fayda no ɓadi 1 mètre hakken. Ko ɓe ina ɗi hayma. O ko tanti. Yani ko tantiiru, yani no yaaji haa feƴƴiti. Jooni fontugol ɗum ɗon inna a tawi sujju ka leydi. Jooni no ɓurni sujjugol ka leydi, fonta juuɗe dolokke on sujja ɗon, ma itta kaala humum ko weƴƴita kun ɗon sujja e hoore makkum. O wiɗen kon si tawi no jogii maana, ko fii ɗon masalan no waɗi wa bulle bulle, no sonti no wulta barmu, ma no wuli, si ko ɗum ɗon haray ella alaa, kono sina ɗum haray o ko on tigi sujju ka leydi ma ka weƴƴita ɗon. O wi no jeyaa e añaari ɗin wal iltifatu e yeƴƴitagol li gayri daruratin tawa na loru. Yeƴƴitagol faandangol ɗo ngol wona huccugol dey, ko waɗugol ni. Ni woɓɓe ara, Allahu akbar. Heewi, no heewi waɗooɓe ɗum. Laano maaki, ɗum ɗon ko ñomitalle seytan on e ñomutugol e baraaji julde makko nden. So ka waɗi ɗum wo, baraaji ɗin ɗuytoto seeɗa. Seytaane cuɗanay on tigi, "Ah, ko hombo, ndaari ko hombo jooɗiɗa. Ndaari o memminirɗa, ko honɗum o memminani. Ɗa ari o fokkuto yaltugol ɗa ko hombo ni. On tigi wona e ɗumannagol ni. Wona waggol ni dey, na ɗum ɗo woni ko faanda kon few. Ɗum kasi on tigi on tewike pas, o waɗi ni haa o fewtiroyi hirnaange. O hucci qibla on, hara julde makko nden boni. So yahi haa tawi kadi ko nowru ndun ɗo wontiri ka qibla, no yeeso ngon ɗo fop wontiroyi ni, ɗon no yeddondira si julde bona e ma si julde bonata, kono kan ɗum ɗon no aña, añegol tiiɗungol non. Ɗum ɗo fof ko holli wonde si tawi on tigi no yankini tigi tigi, o watta ɗum fof. Si haqqille makko ɗen no e julde nden, mo maapi nde julde makko, taw si nde jaɓete. Taw si kono juulirte non, ko non o juuliri. Taw si o heɓay baraji nde julde. Tawi ko ɗum maapinimo, wona leppitagol ka nano ma ka ñaamo, haray na ɗum o hilni few. Si on tigi leppiti ko ɗum, anndi ɓernde nden e gite ɗen yaaday. Ka gite ɗen yaari wo, ɓernde nden kadi yaari. No on tigi ndaari ɗum ɗo, haray haqqille makko ɗen yaari ɗon. E neɗɗo noon ko mari baraji ka julde makko o, ko ɓeru ko ɓernde makko nden e haqqille makko ɗen yiltiti ka julde kon, ko ɓeru ɗum ɗon tun. Si tawi oori yalti yaasi, ko ɓanndum tun woni e wadde, ko ɓanndum tun woni e wadde, kon ɗum ɗon alaa baraji. Wiyataake noon yo fillito. Kono on tigi no naata ka julde, o yalta e julde nden tawa ko feccere baraji julde o heɓi. No waawi tawa o timminaali hay feccere nden. No waawi tawa o heɓaali baraji hay gootum, hayra gootum o heɓaali. Ko woni farilla on iwi e hoore makko. No waawi so o ƴetti 100 000 francs o soodoyi marchandise, o addi o yeytimo 100 000 francs. O perdaali, kono o gañaaki. Si njulaajo on duumori noon, o accitay njulagol ka. Idan no waawi wonde ɗum ɗo, ngol yeƴƴitagol ɗo, si tawi na loru. Amma jooni si tawi, masalan, ko mboddi o hayni, ndi yaari ni, o leppitagol no arni, so tawi ndi muutoyke. Ɗum ɗon ko darura. Woni ko feere alaa. Hein? Si ko ɗum ɗon o leppitori ni, ndaarugol si tawi ndi tournaali, si ndi yahi haa ndi feƴƴitoyi, ɗum ɗon ella alaa e ɗum ɗon. O wi, "Wa tashbiku al asabi'i", ko noon kadi nanngindirgol kolli ɗin, shabbaka, ko waggol ni, naaddira koyɗe ɗin ni, kolli ɗin, no juulude, no waɗa ni kolli ɗin. Oɗo ko on ɗo e fijude. Ɗo ko fijinaaro. Wa farqa'atuha, e kettingol ɗi. Wano juula no kettina kolli. Waɗa ni. Ɗum woni farqa. On nani? Kotti. Juulo o, o woodi ko haani waɗde, harana sifa ɗum ɗo. Ɗum ɗon ko fijinaaro. Wal abathu, e fijirgol, bi khatamihi, hurundaare makko nden, no juula, no yiltidira hurundaare nden, waɗa ni. Jooni na hurundaare ko téléphone o. Ɗe si on tigi o juulde no fijirde téléphone o. On ɗon no aña bal ɗum ɗon si ɗuuɗi bonna julde nden. Aw bi lihiyati, ma ko waare makko ɗen, mo juula mo fijira waare nde waɗa ni. Ɗo waɗi juulooɓe goo hara, sa yi ko ɓe watta kon, harakatuji ɗi, mouvement on, a taway ko mouvement hawniiɗo. O wii no jeyaa e ko añaa kon, wa taghmidu basarihi, e munnugol gite makko ɗen. Juula no munni. Ɓe wii ko ɗum añira, e alyahuudu si ɓe juulude julde maɓɓe ɗen, haray fof ɓe munni. Waray ko ñembingol alyahuudu ɓen. Si tawi ko ɗum ɗon on tigi faandi, naam, haray no aña ko goonga. Ma suufiyankoɓe goo no wi wo julde munnaande no jogii baraaji ɓuri julde nde munnaaka. O ko son tigi munnike, ko ɗon o hulata Allah, ko ɗon watta ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Si tawi ko ɗum on tigi fiɓi kadi, haray ɗum kadi ko goonga, ino aña ɓay si tawi no ɗum no moƴƴuno. Hara ko ɗon, nden ɗon julde ɓurno jogaade baraaji, ɓurno moƴƴude. Nelaaɗo tindinayno yen waɗ ɗum, o inana no moƴƴi si on juulude haray ɗon munni, laaɗo ma kaal ɗum e nde wootere. Yi'aaka kadi, fillaaka, fodde min ko mi anndi kon, sahaabaajo inna mi yii Nelaaɗo no juula, on tawi mo munni. Hoore ɓe sifike détail ji no Nelaaɗo juuliri noon fof, gootum gootum, kono ɗum ɓe wattaali noon toon. Amma noon jooni si tawi, masala, woɓɓe goo, ka janngugol si tawi ɓe munnaaki, ɓe faljay. Si ɓe munni noon, ɓe faljata. Masala, hara ko naafugol, tarawih ma qiyamul layl. Ko heewi kon e hunjiiɓe ɓen, ko ka ɓe munni ɗon, ko ɗon ɓernde nden ɓurata yi'ude. Edi si tawi hiɓe onti gite ɗen. Si tawi ko sabu ɗum ɗon no jogii maana haray, ella alaa. Amma noon si ko fiɓugo wonde ko ɗon baraaji ɗin ɓuri ɗuuɗude, maa ko ñembingol alyahuudu ɓen, ɗum haray ko ka harmi ɓuri ɓattaade e riiwigol rinno aña. Wa raf'uhu ila samaa'i, no jeyaa e añaaɗi ɗin kadi ɓantugol gite mum ɗen ndaara dow, ka asama dow. No juula, no tiggiti, no ŋallini, ndaara dow ga. E woɓɓe no juula hay no hawni haa feƴƴi. Sa yi woɓɓe e mouvement julde maɓɓe nden, a taway tigi na an ɓe woni juulande, kono an tigi si ko an waɗana ɗum ɗon a jaɓata. Haray no ɗumanni haa feƴƴi. Townugol gite ɗen, la sallallahu alaihi wasallam maaki, ene o ɓanto gite muɗum ndaara dow ga, tawa no juulude. O hulata ta Allah waylu hoore makko nden, hoore mbabba. Ma Allah nanga gite ɗen hara o yiltitaɗe hannde kadi, ɗe purnilo ɗon tawa hay o yi'ata hannde kadi. Ndaarugol ko an ko wi'aɗa ko ya ndaaru ka sujjata ɗon. Ka sujjata ɗon, ko ɗon duwaɗa ndaarude. Ya acca nun ya ɓanti, ya ŋallini ga. A hulata ta Allah jarribo ma ɗon. O jatta ɗe gite ɗe wonɗa e ndaaride, ɓay ɗum ko kanko okkuma ɗum. Waray no aña moƴƴi non. No jeyaa e ko aña kon wa dammu alqadamayni, e hiɓɓindirgol teppe ɗen ɗiɗi. Ka on tigi dari ɗon, o bakkindira ɗe ni, hiɓɓindira ɗe. Ɗum ɗo gorko, haray no aña woɓɓe no inni sonna, si ko sonnaajo ella alaa. Sonnaajo kan no ɓattondiri wo, ko non o ɓuri surrorde. Ɗum ɗo ko goonga, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o hiɓɓindirtano teppe makko ɗen si himo dari ka julde. Pottidirano ɗe embere balaaje ɗen, na kadi pasagol waɗa ni haa feƴƴita woɓɓe goo kadi fii uddugol yolnde nden. Si tawi jooni, ɗimmoojo on wontirɗo mo ka nano maa ka ñaamo makko, tawi ɓe woɗɗiti seeɗa, o puusa e koyngal ngal, o naɓa ga, o puusa, o naɓa ga, fii uddugol yolnde nden. Taban ko koyɗe ɗen waɗa puusude, balaaje ɗen ka, balaaje ɗen a wata ɗe yanñude. Hara yolnde nden a uddinde ley, kono yolnde no woodi ɓaawo ga. Ko ɓuri moƴƴude ko yo ɓattondire. Hara yolnde waɗaali hakkunde saffuuji ɗin. Ɓay yolnde waɗi ɗon, seytaane ara e daro ɗon kañum kadi. O son wonsina. Kono non, teppe maa ɗen pottindirgol ɗe, ko embere balaaje maa ɗen. O wi, no jeyaa e ko añaa kon, wa wad'ul yadi ala al khasirati, e waɗugol junngo mum ngun ka yolburu muɗum, jogagol yolburu mum ndun ni. No juulde no waɗi, no ñoƴƴi yolburu. Ɗum ɗo ko darnde mawnintinniiɗo. Darnde yimɓe jabbaaruyankooɓe, si ɓe arii jooni ɓe ka laamateeri maɓɓe ma nanngaaɓe, ɓe ara ɓe waɗani ɓe daro, ɓe hayloo, ɓe holla awa. Kamɓe woni kamɓe. Ɗum ɗon daragol yeeso Allah subhanahu wa ta'ala foddaa e ɗum ɗon. Yeeso Allah ko ya hollu yankinaare, holla ko a maccuɗo makko laaɓuɗo pos. Ɗum ɗon, ñoƴƴugol boɓi haray tawaaka ɗon. No jeyaa e añaaɗi ɗin ka julde, wa tahdithu nafsi bi umuri dunya, miijorgol wonkii mun kin, yewtugol wonkii mun kin piiji aduna. Ha, o ɗo no, ɗo ndu fallinge. No juula no miijoo fii piiji aduna. No miijoo ene, hannde si mi yehi, ko honno mi yeeyirta ɗum ɗo? Kaari no joganii mi yaha mi fuɗɗa ƴantugo ñamaande nden tawa, no mi ara mi uddita magasin um mi sod. Yani no juula no miijito fii piiji aduna. Bal no hulɓini ha woɓɓe juula hara no miijito piiji, hara hay wurin ko harmuɗi. Ɗum ɗon kadi no añaa, kono bonnata julde, ɗuyta ɗum baraaji ɗin. Ɗon no miijo wela jogaade, wela gerude. Wa hamlu shay'in bi kummin aw famin. Ko non waɗugol goɗɗum ka jiifa dolokke hara, kono ko si tawi hara senƴay, ma ampesay julde nden. Amma si ko mbuuɗi on tigi waɗi to, ma téléphone, ma piiji ɗi tawata on tigi liɓirta ni, ɗum ɗon ella alaa. Kono waɗi toon hara so on tigi, so ugginike waɗay cayan, so ɓantike waɗay kilen, so hara memminoto, son wonsina mo kanko, son wonsina yimɓe ɓen, ɗum no aña waɗugol ɗum ka jiifadol. Kummu, no fira jiifa, kala yolnde ka woni e conci on tigi ɗin, no wi'e kum, waɗugol ɗum ɗon hara, son wonsina on tigi, ma waɗa ka hunduko, maɗɗo goɗɗum, wuufa goɗɗum, ono wuufa tammaaru. On tigi wuufi goɗɗum ka hunduko, o jande makko nden, karfeeje ɗen fof yaltata. Wona karfeeje ɗen, si tawi ɗe yalta e no haaniri non, ko be ɗenngal ngal wona libre ka hunduko. Ɓay karfeeje goo ko ya takkoyi ɗenngal ngal ka ɗakkudi dow, si wowla. Goɗɗe ko ya ɗenngal ngal ko yo ngal yo wasi ngal yaha yaasi. Ɗenngal, karfeeje goo ko ya heɓɓindirtori ɗin. Mouvement no woodi, ɗenngal ngal heɓay mouvement ka nder hunduko si tawi ko ya wowlu karfeeje ɗen. Si tawi non goɗɗum no nder ton, ɗa sokki goɗɗum ka ñiiƴe ma, fii, yani, lekki musu ñiiƴe. Ɗa juulde. Akiida aray. A waawata wolde karfeeje ɗen no ɗe haaniri non. Ko non, hay si ko tuuta, wuufugol tuuta, ka julde, so on tigi wuufi tuuta ɗen, o janngata karfeeje ɗen, o sellina ɗe. No haani on tigi imma o tutta, ma o moɗa tuuta ɗen. Idan ɗum ɗon fof haray hino aña. O wi, "Wassalatu bi tariqi man yamurru bayna yadayhi." Ko non juulugol e laawol ka tawata yimɓe rewa yeeso makko. Argol ka takko dambugal. Ɗa anndi ko ɗo yimɓe yaltirta. Wona e naafugol ɗon, juulugol ɗon, ɗum ɗon kadi no aña. Ko honɗum waɗi? A defay ɓe imma, ɓe habbo, no gasa woɓɓe haaju mum ko bonay ɗum. Empêcha yimɓe ɓen. Ma ɗum, on tigi o wi'a, "Ah, moodi, ɓe min feƴƴa ɗo yandi," o feƴƴa, o heɓa bakkaatu. Imma defa ɓe heɓugol bakkaatu, ma defa ɓe daragol ɗon habbo, no gasa haaju maɓɓe bona. Ɗum ɗo haray no aña. Wa gatlu albargusi wal qumlati fil masjidi. Ko non warugol kulloy jindohoy koy ka nder juulirde, wano daame, wano koowo, bargus, koowo en, no fira on no sonsoliiji ñaamuɗi haa haari, wargol ɗi ka juulirde, sabuna ƴiiƴan harayno e muɗum. Ɗum ɗo ko añiraa, wonaa wargol kullum kun woni ko añaa. Kala kullum lorray kun neɗɗo, no sella wargol. Kono si tawi wargol kun waɗay haa juulirde nden tuuna, yani no, kun mari ƴiiƴan, e ma kankun tigi kun mari ƴiiƴan, ma ko ƴiiƴan kun, ko siiɓoyi e juuɗe e woɓɓe goo, paccitugol ɗum, ɗum kadi no añaa. Ani juulirde nden hinde laaɓi, hinde seni, hinde haana laɓɓineede, teddine. Ɗiɗo o linti e añaa ɗin ka julde. Ɗum ɗo fof kala memminalle ɗuuɗuɗe ka nder julde no jeyaa e muɗum, kaftu athawbi. Waɗugol concol, hara toujours no ƴetta ngol no waɗa ni, no wakkito, no wakkito tun, no mooɓito tun, no mooɓa si accitike on tigi mooɓa kadi adda. Fayda, ko e on gere tun on tigi woni. Ma ɓe kaala hoy, ano Arabu, ɓen Arabu waɗi kaala hoy, ɓe bugito kunni, bugito kunni, pooɗita ɗo. In fayda julde nden fof ko moƴƴintinnagol. En si immike darike, ko yo ɓe kadi bugito kun, moƴƴintinna kun, pooɗa kun ɗo, artira ɗo, ɗumanno ɗo. Ɗum ɗon kadi no aña. Ko waɗi? On tigi waɗi golle ɗuɗɗe nder julde nden, golle ɗe tawaka nder julde. Si tawi ko nde wootere ma laawi ɗiɗi, ma wonde wonde ɗum ɗon aray, na, ani ko tawata ko feere ala. Tawi jooni ko waran mbawi, on tigi won jogi, ko ɗum o watti. Yo eto hara wakkitagol ngol wona sowno sowno emo bugito ɗo, emo bugito ɗo, emo bugito ɗo, emo bugito ɗo. Sina ɗum ɗin ɗon, hara no Allah sallallahu alaihi wasallam maaki mi haɗama mooɓutugol conci sowno wo sowno ka julde, ma yiltugol sukundu. Ɓe cukuli mum ari haa gaari har so on no waɗani. Ka uggini wo ko be waɗani. Ɗum ɗo no aña e nder julde nden. No jeya añaade e nder julde nden. wongol e ndaarugol pikkol mum ngol pikka kon no wattani le accita haqqille makko on e julde ko ndaara ŋari ko conci ɗi ɓorni ɗin. Ma ka weƴƴita ɗon sajjadaaji ɗin no laba, no ñeña, wona e accita haqqille mum ɗen, wona e ndaarugol ɗum. Ɗum ɗo fof haray ko huunde añaande. Kala ko tawata son wonsinay on tigi, itta haqqille makko ɗen e julde nden, no aña gollitirgol ɗum ɗon. Kono hay si ko téléphone, si tawi no maƴa, no malmalta, waɗugol téléphone on yeeso on tigi, ta su waɗa huɓɓa ɗaano, huɓɓa ɗaano, ma joué hoy waɗay toon, fond d'écran on, écran on hara waɗay ɗum, a piihoy. Ay, ɗum ɗo fof so on tigi waɗi, ka waɗi pesen wo, haqqille on tigi ɗen yahay e ɗum. Ɗon haray ko huunde añaande. Kono no jeeya e ko añaa kon fewno ɗo, accugol téléphone on, hara sonnerie makko on no toowi, tentini hara ko musique woni e, woni o waɗi sonnerie makko on. Fuɗɗo julde nden goɗɗo nodda mo, ɗum wona ɗon kin, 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 joua ɗon. Wonde woɓɓe ama hay waggol junngo on ka jiifa muɗum ɗannina, ɓe accano ɓe fanka ɗon, ɗum wona e jouugol ɗon, waggol ɗon hito yimɓe fof tawa no ɓitti. Ɗum ɗon fof no aña e nder julde nden, hay si bonnata kono no aña e nder julde nden. En torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah okkor en kulol Allah e nokkel ɗin fof, e fewndooji ɗin fof tentini fewndo ka juuleten ɗon. O arsika en julde jaɓaande, dewe ɗen fof jaɓaaɗe, waɗa e malaaɓe naataɓe aljanna. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Naam. Eyo, anndi ɗo, ɓe ɗo, ko ɓe lanndi kon jooni, arɓe tawi almaami heɓi darɗe buy ka julde. Ɗi ara jooni tawa almaami heɓi darɗe ɗiɗi ma darɗe tati. Tawta ɓe, ɓe juula darnde wootere ma darɗe ɗiɗi. Tun almaami salmina. Jooni noon kamɓe sakkitiiɓe arde ɓe hara ka dambuɗe ɓe woni. Yalla yara no naati taw aslan e ko wiɗen ɗo kon no aña juulugol ka yimɓe rewata ɗon. Ɗum ɗon naata ɗon. Sa ari, ka saffuuji ɗin hatti ɗon ko ɗon darotoɗaa. Ko wowluɗen ɗo ko sincugol julde, kañum tun tawa. Fuɗɗagol juulugol, no woodi ka on tigi juula harana ka yimɓe rewata ɗon, no aña on tigi argol ka yimɓe rewata ɗon o juula. Amma daɗaaɗo, attaaɗo e julde, o ɗo ko ka saffuuji ɗin hatti ɗon, ko ɗon o tokkoto. Si almaami salmini, ko ɓe o timmina ko luttani mo kon. Jooni noon yimɓe ɓen ɗon, ko yo ɓe watta ila na ɓe taƴitu mo few, taƴitugol juuloowo. Lano maakanino en, wonde si tawi taƴitoowo juuloowo no anndunoo ko fawii mo. O wonugol ɗon 40, ko ɗum ɓurno moƴƴande mo. 40 ɗon, hay si ko minitaaji en anndi ɗum ko buy. Wo ɓe maaki noon ko distance hombo wonata hakkunde juuloowo on e taƴitoowo e feƴƴoowo yeeso makko on, hara o kontaaka o taƴitii juuloowo. Ɗum ɗo sharia on happa, kono aada on no yaari, so tawi wano saffuuji ɗiɗi no hakkunde mon. Sa rewo yeeso ton, haray a kontaaka taƴutuɗo juuloowo. Itti si ko saffuuji tati. Ani so tawi on tigi ko to woni. So o waɗi ni, ɓe noyi so on tigi waɗi ni, hara o hewtataama. Si ko yeeso ton rewoyɗa, hara a taƴitaali mo. Kono ɗon no ɓatti. Si tawi ɗo no saffuuji ɗiɗi woni hakkunde mon, a rewoy yeeso ton, haray a kontaaka e taƴutuɗo mon, e julde makko nde na yaw haa ton. Wa billahi tawfiq. Naam. Na? Hakkunde sujudeeje ɗen fontugol kollum, min yaal ɗum ɗon. Ɗon tayyataake. Hakkunde sujudeeje ɗen ɗi tayyagol alaa ɗon. Du'a noon no woodi ɗon. Rabbi gfirli, Rabbi gfirli, Rabbi gfirli. Ma on ti waɗa ko timmi kon. Rabbi gfirli, warhamni, wahdini, warzuqni, wajburni, wa afini, wa'fu anni. Kono ɗum haylantaake kollum. Fontantaake kollum, haylantaake kollum. Fontugol, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, si o artino ɗon, juuɗe ɗen, o aggayno juuɗe ɗiɗi ka hoore buse makko, ma ka hoore koppi makko. Ɗum woni ko haani ko. Tawan ka tayya, woni ko tayya arano, woni ko tayya ɗimmo. Hondu ndun, sappordu ndun ko fonteteendu, ko on tigi 10. Sallallahu alaihi wasallam ko non, kana ya'qidu 53, 53 ni. Ɗii ɗoo ko ñobbeteeɗi, kono nduu ɗoo ko on tigi 10. Kana yushiru biha, mo sappotonoo ndu. Yalli o memminano ka o memminta, en jantinoke ɗum ɗon ñande. Billahi tawfiq. Awa, landa sakkitingal ngal na? Na? Ɗon ko ndaarugol, si tawi ko honno waɗirta ɗe hara o turike feppi yette. Si tawi ko ɓe juuɗe mum juuti, si on tigi hofaali ɗe ni seeɗa, ruku'u makko on timmata. No woodi woɓɓe goo juuɗe ɗen juuta ha. Hay si ɓe waɗi ɗe ni, ɓe fonti ɗe, ɓe nangi koppi ɗin, haray ɓaawo ngon feppii ɗon. Kadi ko ɗaɓɓaa, jooni ruku'u on ko ni. Jooni ko o ruku'u ɗo ni. Anndi be on tigi hela haa tawa ɗo on no feppi, yetti ni. Jooni noon si tawi hewtugol mo ɗo, o position ɗo, haray so waɗi ni juɗɗen ɗo hewtata, ko yo waɗde ni. Ɗo fiyo cippo. Puisque so waɗi ɗo ni, ɗo hewtaali, ruku on hewtaali. Ɗo be o hela ɗe ni seeɗa ni. No woodi woɓɓe goo juuɗe juuta, hay si ko ni, haray kam ɓe hewtoyi ɗo. Donc ko ɗaɓɓaa kon, wonaa helugol juuɗe ni ma fontugol ɗe, ko yo on tigi yo taw hara o hewti ka ruku on ka haani hewtugol ɗon.